ɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique takko sana yoni to kolomina to madina laheri to gadiaba kadiel to gadiaba gongoyaɓe kono wattu yoni ha to baysambula to guetema to radio pinal Europe kono wattu yoni ha to fossé carte ha to fasu deɓe no jeeya gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular man fuɗɗora toon to dowlaji Europe haalen kay ko fati ligue des champions européen caggal kay nde ɗen ɗon potite fuɗɗa yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to dowlaji Europe man hetto jencuɗi ɗen ɗon potite Amadou Badi hodere pular toon to ligue des champions européen hedde ɗen ɗen ɗon poti noon e kikiɗe hannde hiɗe jokki yuɓɓine caggal kay oɗo sanga yoga e moƴƴe fuɗɗama yuɓɓine toon to dowlaji Europe toon to leydi Espagne man halko fati e la ligue 2 mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeeɗiɗi ɗen ɗon potitne kay e kikiɗe hannde nde fuɗɗama yuɓɓinede maɗe jokku yuɓɓinede ha e kikiɗe janggo toon to leydi Espagne to leydi Italie man halko fati e série B mbo leydi Italie ñalngu naybijo ɗen ɗon potitne kay e kikiɗe hannde nde fuɗɗama yuɓɓine toon to leydi Italie toon to leydi Sénégal man halko ko fati e on ɗon tournoi waɗa o toon to région de Matam taw ko toon to zone jeeri musidɓe teddi waɗa goɗɗe joni jaynoɗen jaam ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ñalawma ko jeslare nogas e goho yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal pular ene mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fate ligue des champions européen ɗen ɗon petit noon koye kikiɗe hankinde fuɗɗa yuɓɓinat toon to dowlaji Europe ɗum noon hettoɗen hen ko Amadou Badi hodere pular kanko tigui waɗante cimtol taw ko jencuɗi ɗen ɗon potiti yuɓɓinade kikiɗe hankin toon to dowlaji Europe ko fate ligue des champions européen ceerno Amadou Ba jaam ñalle maɗa Yawur Seydi Diallo giɗo pular ko noon tigui kalten koye jencude ligue des champions européen dawal gadanal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas gasow hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho si tawi kay ala ko faali ko ɗum tigui woni oɗo ligue des champions européen kikiɗe hanki noon toon to kef kippumo Ukraine ko Dinamo Kef tigui jaɓɓino Juventus mo Cristiano Ronaldo hay si tawi kam ɓiɗɗo leydi portugais o tawaka kam caggal joñede muɗum fiɗede oɗo brosse biteɗo coronavirus haɗani kam kippumo Bianconero hebde polgu muɗum payodingo toon to kef caggal kam nde ɓe keeɓi toon loggi ɗiɗi tawi noon loggi ɗiɗi foof ko ɗo biteɗo Alvaro Morata ta ko de Atlético de Madrid e Real Madrid fettiyanke mo Bianconero kippumo turin noon hoddi tigui e weltare caggal kam hebde polgu muɗum toon to Kiev ceerno Oumar Diallo toon to Saint Pétersbourg ko Zenit tigui jaɓɓino club russe mo Krépin Diatta kondude Youssoufa Badji kono noon ko ɓiɓɓe leydi baroɗel teddugal woni on kippumo club russe kamen tigui keeɓi fartange folde kippumo Zenit Saint Pétersbourg toon to Russie ko baluji ɗiɗi wondude e gotel kikiɗe hanki o noon ceerno Oumar Diallo jokkino Paris Saint-Germain kamen jaɓɓino Manchester United kono noon ko United fooli Paris Saint-Germain caggal kam loggi ɗiɗi wondude e gotol toon to galle mo Paris Saint-Germain ceerno Oumar Diallo ha joni noon RB Leipzig kamen tigui jaɓɓino Istanbul Besiktas ko RB Leipzig fooli Istanbul ta ko baluji ɗiɗi wondude e ndiga seftinde noon oɗo kippu biteɗo RB Leipzig o yano ha demi final ta ko ligue des champions européen e hitande e yawtude nde ha joni noon Chelsea kamen jaɓɓino Sevilla kono noon ko ɗekki ndiga ɓe gayniri Stade de Reims ko kamen tigui jaɓɓino Krasnodar kono noon ko gotel e gotel ɓe gayniri Lazio mo Rome kam tigui jaɓɓino Borussia Dortmund mo Henrik Haaland kono noon ko kippumo italiano kamen tigui pooli kippumo Allemagne ta ko baluji tati wondude e baliyel gotel toon to Camp Nou ceerno Oumar Diallo ko football club Barcelona mo Lionel André Messi kamen tigui jaɓɓino kippumo Fenerbahçe kono noon ko Barcelona fooli ɓe loggi joyi wondude e gotel ɗin loggi noon uditi loggi ɗi ko faw pettata ko Lionel Messi heeɓi on ɗon faw petta Ansoumani Fati marki hen loggol payodingol ta tigui ko pasmo Frenkie de Jong oɗo biteɗo Philippe Coutinho heeɓi ten tigui loggude loggol he oɗo biteɗo Ousmane Dembélé he Pedri noon siftinde ko hikka fuɗɗi fettude toon to football club Barcelona heeɓi noon loggol muɗum gadanol toon to ligue des champions européen ceerno Oumar Diallo oɗo biteɗo Pjanic ne heeɓi tigui potital mum gadanigal toon to football club Barcelona ta ko fati e ligue des champions européen ceerno Oumar Diallo siftinde noon kippumo catalan ɓe keeɓi tigui kartal boɗeyal caggal tigui Gérard Piqué nde okkano ngal ɗon kartal ɗum noon saabima ha tawtoroytake oɗo ngal ɗon potital hakkude mumen e Juventus ta ko ligue des champions potital garoyal ngal ceerno Oumar Diallo siftinde noon oɗo kippumo Fenerbahçe ko kamen tigui koɓe fettata ko toon to liga mo Hongrie leydi Hongrie noon jojo ko kamen tigui gardi toon to championnat mumen caggal kam jogade toɓɓe sappo e tati wadde nden ɓe pooli toon
toon polguji nayyi ɓe mbaddama toon ɗekki gotel, kono noon kikiɗe hanki toon to kamnaw kam ɓe poolama toon polgu payodinɗo toon to leydi Espagne. Guiɗo Pular ko ɗum woni ko ɓuuri tengtu ko musidɗo moon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema. Amadou Badi hodere Pular wona ɗon kay woni caɗele FC Barcelone to puɗɗore ɗo kay hiɓe heewi kay weltinde supporter uji, kono noon so yeehi kay ha woɗɗoyi ɓe heewi kadi ko wullinde supporter uji mabɓe ha hande noon ko toon to Ligue des Champions européenne heddoɗen ɗen ɗon potit no jokki e oɗo sanga toon to dowladi Europe toon to leydi Austrie ko ɓen ɗon wiyeteɓe Salzbourg kañum tigui jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lokomotiv Moscou, ngal ɗon puttal noon hingal yaare hojomaji 16 taw koye dawal gadnal, kono noon hay goto e mabɓe heɓani ko wiyete loggol toon to leydi Espagne noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Real Madrid kañum tigui jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Shakhtar Donetsk toon to dinguiral Balde be Bas, kono noon ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare kay e hojomaji 16 taw koye dawal gadnal, kono hay goto mabɓe heɓani ko wiyete loggol e kikiɗan maden ɗon potite jokku toon to Ligue des Champions européenne sanga wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojom wonande eruji Europe, ɗum noon hawra toon to Saare Gueɗaɗo sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom ko Manchester City kañum tigui jaɓɓoto FC Porto mbo Moussa Marega, kono wattu tan Olympiakos jaɓɓoto kay Olympique mbo Marseille toon to leydi Grèce Ajax Amsterdam kañum tigui jaɓɓoto kay Rebel Poul mbo Sadio Mané, ko on wattu tan ɓen ɗon kay wiyeteɓe kay Midland huccodirta e ɓen ɗon wiyeteɓe Atalanta Bergamo, ko on wattu tan Bayern Dominique jaɓɓoto Atlético Madrid e kikiɗe hande ma ɗen ɗon potite jokku sanga wattuji nogas e goho ɗi fawana e hojom wonande kay eruji Europe, hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigui jaɓɓoto Borussia Mönchengladbach toon to leydi Italie. Sen immima ko fati Ligue des Champions européenne ha laaɓi en birren en gardidi kabaruji men coftal bali taw ko ɗemgal Pular faden ko toon to leydi Espagne, haalen kay ko fati la Ligue 2 mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeeɗiɗijo ɗen ɗon poti noon kikiɗe hannde ɗe fuɗɗama yuɓɓinede hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Espagnol mbo Barcelone kañum tigui jaɓɓino Sociedad Mirandes, ngal ɗon pottal noon ngal gasi ko Espagnol mbo Barcelone kañum tigui fooli kay Sociedad Mirandes baluji ɗiɗi wondude ndiga e oɗo sanga to halten ɗo ko équipe kay mbo Las Palmas kañum tigui jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe kay Sociedad Castellon, kono noon ngal ɗon pottal ne kay oɗo sanga hingal yaare hojomaji 13 taw koye dawal gadnal, kono noon on ɗon équipe mbo Gran Canaria hay loggel gotel taw heɓani ko wiyete e ngal ɗon potital toon to leydi Espagne ɗen ɗon poti no jokki kay hakkude FC Logo kañum tigui jaɓɓi Girona FC, ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare hojomaji 14 taw koye dawal gadnal, kono hay goto e mabɓe heɓani ko wiyete loggol Ponfredina kañum tigui jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tenerife, ngal ɗon pottal ne kay hingal yaare hojomaji 13 toon to leydi Espagne, kono noon hay goto e mabɓe heɓani ko wiyete loggol e kikiɗe hande ma ɗen ɗon potite jokku toon to leydi Espagne taw ko la Ligue 2 mbo leydi Espagne taw koye ñalngu jeeɗiɓijo sanga wattuji nogas e goho fawɗi hojomaji 30 ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Almeria kañum tigui jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Cartagena, ko on wattu tan ɓen ɗon wiyeteɓe Fuenlabrada jaɓɓoto kay ɓen ɗon wiyeteɓe Logroñés toon to leydi Espagne toon to la Ligue 2 mbo leydi Espagne noon ɗen ɗon potiti kay maɗe jokku kay yuɓɓinede kikiɗe janggo toon to leydi Espagne taw koye ñalngu jeeɗiɓijo ko fati kay e la Ligue 2 mbo leydi Espagne, kono noon ma en artoy e ɗen ɗon potiti toon to leydi Espagne. sen yimima toon to leydi Espagne birren gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faden ko toon to leydi Italie, haalen kay ko fati série B mbo leydi Italie on faami kay ko toon to deuxiéme division mbo leydi Italie ñalngu nayoɓijo ɗen ɗon potino maɗe yuɓɓine kay toon to leydi Italie, taw noon koye kikiɗe hande ha e kikiɗe janggo kala ma kay ɗe yuɓɓin toon e oɗo sanga to halten ɗo kikiɗe hande noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Elche kañum tigui jaɓɓi kay Cremonese, ngal ɗon pottal noon hingal yaare hojomaji 14 taw koye dawal gadnal, kono noon hay goto mabɓe heɓani ko wiyete loggol e ngal ɗon potital toon to série B mbo leydi Italie noon ma ɗen kay ɗen ɗon potiti kay e kikiɗe hankinne kay ɗe jokkino yuɓɓinede yaafo ɗon e kikiɗe hankkinde jokkino yuɓɓinede toon to leydi Italie, ɗen ɗon potiti noon ko hakkude ɓen ɗon wiyeteɓe Ascoli kañum tigui jaɓɓino kay Reja Ana, kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko Ascoli kañum tigui fooli kay Reja Ana baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel, Chievo mbo Verona kañum tigui fooli Brescia mbo Mario Balotelli baliyel gotel wondude ndiga, kono noonne kadi ɓen ɗon wiyeteɓe Cittadella kañum tigui jaɓɓino Pordenone, ngal ɗon pottal ne kay ko Cittadella kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Pordenone baluji ɗiɗi wondude ndiga, Empoli kañum tigui jaɓɓino Spal, ngal ɗon pottal ne kay ko Empoli kañum tigui fawi kay e dow Spal baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel, Frosinone kañum tigui jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Virtus Entella, kono noon ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga Vicenza kañum tigui jaɓɓino Salernitana, ngal ɗon pottal ne kay ko gotel e gotel woni ko ngal gayniri ko ɗum noon ɓen ɗon wiyeteɓe Pisa huccodirno e AS mbo Monza, ngal ɗon pottal ne kay ko gotel e gotel woni ko ngal gayniri e kikiɗe hanki toon to leydi Italie toon to série B mbo leydi Italie heddoden e kikiɗe hanki wudnoɗen ɗon potiti kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Venezia kañum tigui jaɓɓino kay Pescara, kono noon ngal ɗon pottal ne kay ko Venezia kañum tigui fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Pescara baluji 4 wondude e ndiga toon to série B mbo leydi Italie noon ɗen ɗon potite maɗe jokku e kikiɗe janggo toon to leydi Italie, kono noon ma en artoy e ɗen ɗon potiti ko fati kay e ñalngu nayyi toon to série B mbo leydi Italie.
sen imima toon to dowlaji Europe ha laaɓi no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko demgal pular faɗen ko toon to leydi Sénégal yehen kay ha toon to région de Matam taw ko toon to zone Djeri commune Boɓokki Diawɓe kikiɗe heccankin ɗen ɗon poti ɗe jokkini yuɓɓinede kay hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS mo Tunti kañum tigui jaɓno kay AS mo Kawel ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga woni ko ngal gaynirno e kikiɗe hankin ɗen ɗon potite jokkinto hakkude kay AS mo Samba Tunu kañum tigui huccodirno e AS mo Yalalɓe ko noon ngal ɗon potal kay ko AS Yalalɓe kañum tigui foli kay AS Samba Tunu balluji tati wondude diga ɓen ɗon wiyeteɓe Samba Tunu kamɓe kay ɓe waɗama élimination e on ɗon tournoi toon to leydi Sénégal caggal kay eɗen ɗon potite tati ɗeɓe yuɓɓini toon fof ɓe heɓani kay polgu arde noon e on ɗon poule maɓɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe AS Yalal ɓe jogui ko toɓɓe nayyi rewi hen ko AS mo Jolol toɓɓe nayyi so tawi noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Mody Bola ɓen ɗon jogui ko toɓɓe tati wadde kay on faami ɓen ɗon wiyeteɓe Samba Tunu kañum kay hay toɓɓere ala wadde noon ɓe waɗi kay ko wiyete élimination e on ɗon tournoi toon to leydi Sénégal man hetto hen noon rapportage goto e mabɓe toon to stade. Attention, mesdames et messieurs, maintenant le pays a le fil. On est de la foulée. Attention, mesdames et messieurs, il y a le marquis Dino, on a la qui on est du diable. Il y a le marquis, on est de la foulée. Il y a le petit ballon, Faïka, ça me tue. Contre-attaque, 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 contre-attaque. Malle Diallo, Malle Hani, Malle Kaye, Malle. Mustafa Conte kamo jigi balo ha joni Mustafa militaire do Mustafa o kiwajo balo yi balo fay ka sama tun attention Kafias ɗum noon wonno ko cimtol goto mabɓe toon to stade taw noon koye potital kikiɗe hankin hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Samba Tunu e wondude kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS mbo Yalalɓe on faami kay wadde kay ko AS Yalalɓe kañum tigui foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Samba Tunu balluji tati wondude ndiga no wirren ni tan ɓen ɗon wiyeteɓe Samba Tunu kay kamɓe kay ɓe jeeyama kay e waɗaɓe élimination e on ɗon tournoi toon to leydi Sénégal. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum tigui woni komin renna noon kabaruji men coftal balli taw ko demgal pular e kikiɗe hande o toon to leydi Espagne ko fati e jenccudi ligue des champions européen taw ko potite yuɓɓinade kikiɗe hankin en hettike Amadou Badi hodere pular toon to leydi Sénégal en haali ko fati e tournoi waɗo toon to région de Matam taw ko toon to zone Djeri commune Boɓokki Diawɓe en hettike hen kadi rapportage goto e mabɓe tawtoronoɗo e ngal ɗon potital ɗo e yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo mo Diallo Mardinguel Diallo ƴettukimala ki jaam e joom ken hirane